Sabu kuranji ɗin ko woni yawde kon. Sabu kuranji ɗin ko tabita kon e leydi Lagine hannde. Min Sununu, mi perdi 132 000 dollars. 132 380 dollars exact. Soit 1 milliard 191 millions. Ɗin ɗon mo mi perdi ɗi fes, ɗi yehi. Fii honɗum? Sabu courant ko alaa kon arde, maakiti ko mi addi, stock an on, fop maakiti ko woni ton kon fof boni. Parce que ko woni nder ton kon, ko duwa ɗum courant. Courant non, ɗen anndi kon no courantji ɗi woniri. Au 21e siècle, Lagine, yaha yangoɗa, moɓindira 1 dollar, 2 dollars, 3, ha inna joni arde, investissa ka leydi ma, créa emploi. Créa emploi. Ɗum ɗon fop bona. Tawa kadi ko a yoɓu himɓe, ƴetta mbuɗi ma ɗin, yoɓa himɓe, ɓe yaha ɓe haykana ma makiti ma on. Ndaare vidéo, ndaare vidéo ji ɗin ɗo, ndaare vidéo ji ɗin, après continue yewtere men nden. Ndaare. Voilà, ça c'est la chambre froide. Ça c'est la chambre froide. Ɗum ɗo fof boni. O gerto ɗo fof boni. Tout ça. Tout ça. C'est grand, juste là-bas. To fof min haykiya ko ɗum ɗo heddi, meɗen haykude, toujours miɗo haykude, lannaali taw. Voilà, tout est parti. C'est ça investir en Guinée. Un pays où il n'y a pas le courant. Ah ouais, mais bon. Ainsi c'est la vie, hein, voilà. Alaa ko goɗɗo waawi, on se remet à Dieu. Sinon ça, c'est pas bien, c'est pas bien. Et non, faut encourager les investisseurs. Ɗum ɗo ko hayka ɗum, en haykiya ko ɗum ɗo heddi, no haykeede kadi. Fop ko yo hibbe. Hein? Voilà. J'ai investi des milliards, bon. C'est la chambre froide. Là, c'est les machines qui sont là. Et non. Voilà. Ɗum ɗo ko liɗɗi ɗin ni, woni fof fuuni. A way sa? Woni liɗɗi ɗin. Ɗiɗo normalement ko duwaɗi yawde Amérique ni. Kono sabu manque de courant o, eno, ɗi fof ɗi boni. Voilà. Fop boni. Eno, carton ji, dongal, dongal. Eno, kañum tun no paaki ɗo, eno. Vous voyez ça? J'étais déjà prêt à embarquer le conteneur, tout est foutu là. Ɗiɗo fop ko Amérique duwano yaade boni. Eno, ɗi njanɗi. Ɗi njanɗi, ɗi laaɓa. Tolni ngin ɗo, wayliti ngin ɗo. Ɗo fof boni. Ɗum ɗo fof boni. Ɗo ko kutaaji ɗin ni. Ah, damn. Voilà, hannde meɗen gaynitaade bugagol ngol gertoɗen. Voilà, c'est presque fini là. Voilà. Le camion ɗo. Ɓe waɗe doy. Voilà. Non, gertoɗen haykeede. Ok. Ça, la Guinée, investir. Tu mets tes milliards et ça embelle. Voilà, tranquille, la Guinée. On est là. Voilà. Des milliards dans les poubelles. En Guinée. Tawa ko a yoɓu, ƴetta jawdi ma ndin hay kandi ka. Dans la Guinée. Yoɓa. Hay ko jawdi. No camion on ɗo. Voilà, to. Donc, vous avez vu, non? Voilà. Musidɓe, vous avez vu. Ko ɗum ɗo fewndi, Lagine fewndo. A immoto ƴewa leyɗe Porto, ara inna hiɗa arde investisa. Fii honɗum? Parce que hiɗa faala arde créer emploi, yeɓora an kadi seeɗa. Bon, eyno situation ji ɗin. Chaque fois mi wola mi inna, si meɗen faala artude men golla, facilitane men tâche on. Laamu ngu e gollirteeɓe ɓen fof, facilitez-nous la tâche de revenir. Nous voulons revenir ici, chez nous. Il n'y a pas un endroit comme chez soi. We wanna come back home. There's no place like home. We wanna come and invest here. Nous voulons revenir investir ici et créer de l'emploi. Très malheureusement, yaha moɓindira 1 dollar, 2 dollars, haa ɗum ɗuuɗa. Ara ɗo yoɓa kadi yimɓe fii yo ɓe hayku jawdi ma ndin. Yoɓa otooje, yoɓa rondotooɓe, e hino ɗo, e hino ɗo, are hayko. Ɓen kadi ara innama, bon, makiti ma boni, bon, chaque voyage c'est 1 million. Ok, c'est pas grave. Combien de voyages mi waɗata ɗo? Mi waɗa eno gasa ɗo six, sept voyages. Bon, voilà, 6 millions. E hino ɗo. Haykane la makiti an on. La Guinée. Wonnooɓe gollude ton, jonnguɓe, marɓe ɓiɓɓe, yahayɓe lekkol, ɓen ɓe yiya tun du jour au lendemain, hannde kadi ɓe mara golle. Min arɗo investisi, mi ƴetta jooni cawloya, mi mooɓa, mi seeka kadi. Mi ara dow ton kadi, mi wonno ton, mi huccito kadi. Wonnooɓe gollude perdi golle mum. C'est ce qui fait mal, au fait, dans tout ça. Ko tawata kon, woɓɓe yeɓino ka débrouillot, hannde, ɓe wata hannde kadi débrouillade parce que bon, c'est mort, business on maayi, quoi, en fait, je peux pas continuer comme ça. Wela fii ko fewndo waɗi siɗan wowlude. Na hono fankude. Na hono fankude. Surtout non, ko tawi kon kadi hannde fof no anndi ko min numéro 1 supporter CNRD Mamadi Doumbouya. Ɗum changeali. Ɗum changeali. La hono fankude. Mais, mi halanni on comment moi je fonctionne, en fait. No woodi woɓɓe goo ni, wonɓe subisude sifa ɗiɗo piiji. Ɓe mara plateforme, ɓe wawata wolde, ma ɓe susata wolugol. Min, hino ko min torade laamu ngun kon, en fait. EDG, voilà ce que nous subissons. Nous, les petits Mamadou là, les débrouillards, voilà ce que nous subissons. Moi, je sais que je suis pas la seule personne qui est en train de traverser cette situation déplorable. Meɗen ɗuuɗi, it's plenty of us. No woodi yimɓe ɓe jonni makiti, dépôt vente. Ɓen ɗon kañum kadi yehino, ɓen ni wo, "Hara makiti on ɗo boni riga." Mi wolaali fii ɗin perdiji ɗon ɗo. Parce que ɗin ɗon no gasa mi hettay. Si mi calculi ɗin ɗon fof mi watti ɗo, si mi hettoy ɗi haray mi waɗi birde birde e vidéo an on. Est-ce que on faami? Hara mi ɓeyditi. Je vais pas faire ça. Si ɓe jonnitoyi lan, awa si ɓen ɗon jonnitaali lan. Ok? Haray ɗo, ko mi woni wolde ɗo kon, ko fewndi kon ni, ni, ni. Woɓɓe kañum kadi, mi humpitike, heɓino hendino makiti on, yeeyi, yilti inni kuranji ɗin boni hayti, malhonnête ɓe, yejjituɓe wondema janngo, ɓe awloto ñaamo. Min fii ɓen no maapinaaɗo, en fait. Ɓen no ɓe marana e la woni, tu vois. Mais, en grosso modo, gollugol la Guinée ɗo, ɓe laafi, hein, honnêtement. Sinon, min, miɗo tawa e wonɓe wiide ɓen, "Arte, revenez, are." Mi ara kadi, mi jooɗo ga, mi créa emploi. Wona o business ɗo tun mi mari, ga. Parce que, la wano wadde ko bus woni wadde ko, je viens, j'achète un terrain à Kipé, par exemple, mi joɗɗina R+5, mi lumina des prix colossal, mi lando dollar. Mi ƴetta virgule ɓe tato, laɓɓinoɓe no gasa tato, building on, mi lumina. Si mi waɗi ɗum ɗon, emploi on o ɗuuɗata. No gasa si mi ƴetti ɗon ha six personnes, par exemple. Ɓen ɗon ko ɓen ɗon no golde ɗon permanemment. Kono si ko entreprise arɗa créuɗa, kono entreprise o yaajiri o, ko noon golloɓe ɓen ɓeydorta. Peut-être un jour tu vas te retrouver avec 10 000 employés, hara no gasa ko njowo fuɗɗorinoɗa. No gasa ñande goo tawa guluuji 10 no golla ndema. Min ko sifa ɗen hakkille ɗon mi jogii ko, en fait. Ko ɗum woni miijaade. Sorry. Yaha ndaara tawa goreɓe ma wonɓe ƴettude ɗon buuɗi mum ɗin waɗa ka immobilier, deppa, jokka haaju mum. Ɓen noon ça va, ɓe alaa e ɓuri sifa ɗi problème ji. Tu vois? Par après, an hiɗa faala arde en même temps wallugol yimɓe ɓe yeɓora, tawata ko an, Woɓɓe ndaara o vidéo ɗo ɓe nala, Batti Soro. Na a woni supportude Mamadi Doumbouya. C'est pas grave. Je pouvais me taire, mais je m'en fous, en fait. Ok? Cellal ngal woni le plus important. Après, wonki ma kin ko cellal ngal. Hannde si goɗɗo ni lan ɗo sununu, mi jonnitete ɗin jawdi ɗi perduɗa ɗo fop. En contrepartie, kollum ma kun taƴƴe. Mi wakkilotako. Ça veut dire quoi? Kun kollum ngal ɗo no mari importance, ko mari nafa, la mari valeur fii kun ɗo ɓuri ndi jawdi ɗo fof, en fait. C'est comme ça il faut penser. Woɓɓe no yii jawdi, mais nano ɓe yiri mbuuɗi. Min no ɓe yiri noon mbuuɗi, nano min mi yiri mbuuɗi quoi, en fait. Nano min mi yiri mbuuɗi quoi, honnêtement. Ce qui me fait mal dans tout ça, en fait, comme je le disais tantôt, ko yimɓe ɓe tawata ɓen hannde, hari ɓe gollude, janngo ɓe mara golle. Et ça, c'est pas bien. La Guinée, ha hannde yoɓaali courant. No yurmi. Ah, non, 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 il y avait le courant parce que, bon, quand Alpha était là, il alimentait Conakry, c'est vrai. Mais si wini la Guinée, ko Conakry ha Lola yeeso toon, min ka min Pita Maasi, min alaa toon courant. Ko panneau min woni huɓɓinde. Donc, minen mi wata nde courant ari la Guinée, ha nde courant ara la Guinée. Ça, c'est la réalité. C'est la vérité. Laamu ngu yo eto, ɓe régla sifa ɗi piiji ɗo. Leydi ndi mara courant wata développagol. C'est pas possible. C'est pas possible. C'est pas possible. Really. You know? Yurmi quoi. La Guinée ɗo, wela fii goy. Wela fii, mais bon. Décourage-otako. There's no place like home. You know? There's no place like home. Il y a pas un endroit comme chez soi. Moi, j'aime ce pays-là. J'aime la Guinée. Décourage-otako. Ça, ce n'est que le début, inchallah. Non, c'est pas la première fois, goy. Oya tuma kadi liƴƴi am bus bonnuno ɗo. Liƴƴi am bus bonnuno ɗo kadi. Oya tuma. Chaque fois, sa yarɗa investigol yimɓe tappa ma, ɓe ñaama ma. Kala mo okkotirɗa ko yo janfo ma. Mais, c'est des épreuves de la vie. You know? Yimɓe bus no traversude on moment ko mon traversude fewndo ɗo. Mais a yiyata ɗum e gite an windaaki. Parce que la mari joie de vivre. Moi, je suis en vie, je suis en bonne santé. Et Dieu, il m'aime beaucoup, landi. I'm blessed, alhamdulillah. Mais no woodi woɓɓe no gasa ko biro pet ɓe addi. Investisugol ɗi fof yeyara ni, mais c'est pas bien. Ils vont faire comment, ces gens-là? Ok? Donc, en tori Allah e ɗum ɗo change an en enen kadi quoi. You know? Hikkiiɓe ɓe yeeso ardiiɓe ɓen, ɓe mbaɗu ko ɓe dowa waɗde ko. Problème courant hiɗen mari ɗum, yo ɗum réglé. Problème ndiyan, ɗe mari ɗum. Sa na ɗum ɗo waɗɗa, yarɗa, yarata ndiyan laaɓuɗan. Ɗiɗo piiji fof, c'est pas normal. Nous sommes au 21e siècle quand même. Donc, ça va, c'est la vie. Moi, je suis bien, ok? Parce que je sais qu'il y aura beaucoup de personnes qui vont me dire, eh, non, Andy, non, moi, je suis bien, alhamdulillah. Mi tike on bus perdi golle mum ɗen sabu ɗum ɗo. Et franchement, ɗum ɗo no waɗde lan mal de plus, you know? Mais c'est la vie, si jama on no wuri no selli, yeɓitoto kadi, jama on moƴƴen ko a nunɗen hakkunde men. Nunɗen hakkunde men, en fait. You know, bus no faala artude, kono menen ɓe arde ɓen, si tawi ɓe yiɗi sifa ɗum ɗo, ɓe décourage to. Kono ko final sila wolde, a wano fankude, comme je le disais tantôt, mais no woodi woɓɓe perdude sifa ɗum ɗo, kamɓe kadi. Donc, haray on tigi wona porteur de voix, the voice of the voiceless, you know? Donc, c'est un peu ça. Haray mi accu on waɗo vidéo juuti. Voilà. Kala ko Allah muuyi ko ɗum watta. Machallahu kana. Wa ma lam yasha lam yakun, ko ɗum min yetta. Allez, merci beaucoup. Yo Allah wallu en. Franchement, la Guinée change, yaara yeeso. Implique ɗen. Implique ɗen. Mon fop, sukaaɓe ɓe ngara implique ɗen. Ɗiɗo piiji fof, c'est pas normal. Donc, en implique to ndaare no changiren ɗi. Ko objectif on non, you know? Yeah, man. Okay, I'm out of here. Thank you. Peace and love. I'm out.